bandiraɓe hande eɗen jogui 5 rappeurs en ƴewat hoole mabɓe ɓurɗo yoddude e dessin animé on paami bisimillahi gadortoɗen ko Babs Oji. Babs bisimilla ma. e darde joni dewonten hen ko Brems ar holli min no mbaɗa. joni dewonten hen ko advice yaltu min darande no mbaɗa. joni ngare kay dewonten hen ko bébé MC. Bismillah ma bébé MC. den ko authentique. Bismillah ma authentique.